puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo. En juule annabi min tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yin juule kala saha. En duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni en woodede o duniya. Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique. Dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala jambal ɗon rendoji men. So daneri filtima ɓaleri buɗalirmede fere feñay windere feñjay batake bindaɗo jaslari joyi duƴal hitande ujunnaji ɗe nogas e goo. Batake men ko fate dewle no gowɗen wadde kala ñande alarba suɓade en haalde koye men hakkunde men e bandiraɓe men rewɓe. Tawno kamɓe goni enen goni kamɓe ko en neɗɗo goto. So gurdam ɗam moƴƴinama welnama ɗam moƴƴat ɗam welat. So gurdam ɗam bonnama hoynama ɗam metta ɗam weño. Enen kala kaɓodiren ɓerɗe men metta. So en ñaami en jari yanata e men. So gurdam ɗam moƴƴinama welnama ɓerɗe ɗe kala belat. Galleji ɗi belat, cuuɗi ɗi belat, dinguire ɗe belat, ɓalli ɗi jalbat, jeese ɗe laaɓat, ɓalli ɗi gontat ko ñamɗa kala yanay ma. So ɓerɗe ɗe beñodiri tikkodiri, pittali ɗi kaaɓat, ñabbuji ɗi ɓeydo, galleji ɗi beño, dukoli ɗi keewa. Yo Allah dandu en hen. Aduna ala kala ɗo weli. Aduna ala kala ko weli hen. Kala ko jiiɗa e aduna koko welna. Welnata aduna noon ko neɗɗo. So tawi woni a soodi njaram a yari belɗam, wona njaram ɗam weli ko ɗam belna ɗam. Won belnuɗo njaram ɗam haɗam weli. So tawi ndi deftama, so hirande, so bottari, so kaccitari, joƴƴinama, a ñaami, a weltima, weli, wona bottari ndi, wona hirande nde, wona kaccitari ndi, ko pewnuɗum ha weli o, on welni ɗum. Ndekene dewgal so welnama welat, so mettinama mettat. Kala ko welna welat, eɗen kewide kala saa. Amérique welani, Chine welani, Arabie Saoudite welani, ko noonne kadi koɗɗo jeeri ene jogii tiba mum, mboy gulɗo jawne wutta ɗum mettani. Aɗa wawi hodde e dow lekki ɓura gonɗo New York weltade e wuurde moƴƴam. Tawno neɗɗo ko kañum wurnata hoore mum moƴƴam. Nde aduna won e yimɓe jiɗi artirde gurdam beñiɗam, mbatta ɗum hakkunde debbo e debbo, walla mbatta ɗum hakkunde gorko e gorko, ha dangni ɗum won e leyɗele, wonane weli. Koko welna ene tindina en ɓaydi ɗum wawi welde ha jomin cingodira, jewtida, jalda, jaltay teleji, jaltay radioji, jahane ñaaƴa e leydi ndi tene koko haɗa, ene belto, ne jala, ne belti, kiba an dangnanaɗo ya welondir e ɗoftidiɗo ma, e duusidiɗo ma, woni cuddiɗo ma,
woni joom galle ma. Kono elle ɗo dagiɗo ko ɗon seyɗani loowi e ɓerɗe men yidde wiide mettodire. So en mettodiri jahon caggal galle, goto e mon kala daña kene weltoro, walla goto e mon kala daña kaldiɗo goɗɗo mo ene weltoro. So on potti hakkude galle walla nder suudu tan tikkodiron, goto fof lelo rumto ɓe ɗacca place mawɗo hakkude ɗo. goto fof ne leli ha ɓandu mum mooƴi, ha dande mum muusi, en yiɗi wahlitade ni kono aña wahlitade. woto goɗɗo wiide o yiɗi ko wahlitade mbeɗa o memami. mawnikinare mawnikino ha mawnikino e dewgal. neɗɗo fotani mawnikinade e dewgal, par ce que neɗɗo mo jiyanɗa awra mum mawnikinare gasi. neɗɗo mo mbiɗa o ko onon ndesodiri, joom galle ma, joom suudu ma, alaɗa yiyani e ɓandu mum. goto e mon kala yeeni goɗɗo, goto e mon kala andani goɗɗo, goto kala andi mbawka goɗɗo, goto kala andi goɗɗo tolni. ɗo kay mawnikinare gasi. hollude balabe dow gasi, wadde misor ha dow walla kufuna ha dow gasi. holko woni ɗon? woni ɗon hankkadi ni ko artirde e artude e ɓerɗe ɗe, riwtude kala ke ene ufna, kala ke ene fala, kala ke ene adda goƴaji e ɓerɗe. eɗen jetta Allah, neɗɗo kala yo yettu jomiraɗo. so Allah rokkima debbo moƴƴo, so Allah rokkima gorko moƴƴo, yettirɗum Allah. ganda noon neɗɗo pop ene waɗi défaut. kala neɗɗo mo Allah tagi omo waɗi défaut nde tawno neɗɗo timmani. tagi neɗɗo timmani, neɗɗo ko ñamowo jarowo woni e mum ko ƴiƴam e ndiyam e tew, ko tagaɗo ko poofowo. neɗɗo kadi ko tuuyeteɗo, tuyoji ɓoli goni e neɗɗo. Allah haalima deftere Qur'an, neɗɗo ko sahawaji ɓoli, ko tuyoji ɓoli. neɗɗo tuuyeteɗo tuyoji ɓoli noon, o timmata, o wawa timmu. hayso Allah rokkimo pop o wawa timmu. o yiɗat tan kadi ko ɓuri ɗum. jiɗa laamu, tuyiɗa laamu, jiɗa Allah rokkuma laamu, mbiya iwata ha maya hen, walla ha mbaɗeɗa hen, walla ha daña hen bone. kono kay a laamimo duuɓi sappo, walla laami duuɓi nogas, a dañi galleji, otoji, indema yeehi, photoji ma jeehi, aduna kala andima ko an laami ɗum leydi, gacca e dow tedde. kono ala, tawno neɗɗo timmani. neɗɗo wawa timmu. ko Allah tagir noon neɗɗo, Allah tan weletema yaafoma, kono neɗɗo timmata. neɗɗo suurete. suure ko boni e mum, suure ko boni e mum, feññine ko moƴƴi e mum ko. an cuurowo on ndewa less yidde ittude ko boni ko, beele ɓen aroɓe mbasa tawde ɗon ko boni ko. walla cuuramo aroɓe mbasa tawde ko boni ko, soit ko joom suudu ma, soit ko joom galle ma. ko sutura tan wawi timminde neɗɗo mo Allah tagi. so wona suturo, neɗɗo mo Allah tagi timmata. o wawa timmu, o wawa. heddoro noon ko cuurtiɗo e cuuriɗo, kamɓe pop ndendi sifa jaɓɓal, ndendi sifa gonka, ɓe timmani. ɓe daɗodiri tan koto suturo. Allah rokkuma suturo, oya wasa suurade, an cuuroɗa. annene cuuriɗo mbasa bonnidde inde mo cuurtiɗo. ganda an ka cuuriɗo, wonko suurma. Allah ne suurma, walla oɗo ne suurma. kono kala ñande cuurtuɗa, walla goto fof suurti goɗɗo, en pop en bonat. firti ko neɗɗo timmani, neɗɗo timmata. ɗum noon alhamdulillah, so Allah rokkima gorko jiɗɗoma, Allah rokkima debbo jiɗɗoma, a jooɗima e hakkude galle ma an gorko, suddiɓe ma nani ne jinma, walla cuddiɗo ma nani ne yinma, ɓiɓɓe ma nani ne jinma, yettu Allah, a dañi ngaalu. ɗum woni ngaalu. ko joɗɗa jiya guite yimɓe galle mon ene ma aɓe jinma, jiya entourage ma o ne yinma, a dañi sécurité. ɗum tan woni ngaalu, ɗum woni sécurité, ɗum woni ndenka, ɗum woni fayidagal. an debbo joɗɗa e galle, joom galle ma nani aɗa yiɗi haqiqa omo yinma, sukaɓe ma nani ne jinma, aɗa jogui entourage ne yinma, a naati aljanna. ɗum woni aljanna. aljanna
ko dañde entourage jiɗɗo ma wona a dañi sécurité, a dañi mbelema, a dañi no guurduɗa. kono so tawi a laari jeese ɗe gilay ɓiɓɓe ma walla suddiɓe ma walla gilay joom galle ma e ɓiɓɓe ma, a yiyata heen fof mbelema, a ala hen sécurité mbete yiddene ɗo, mbete nden kanɗo a hulat. sa huli a owat, sa owi a seɗoto, sa seɗima a fooƴat, sa fooƴi gewol yaltayma, so gewol yaltayma a ñawat. ko ɗum woni ko ɓuri heewde hannde e nder rendo ngo. pop noon holɗumen, so Allah rokkima gorko moƴƴo, andu Allah rokkima gorko moƴƴo tinnoɗa e makko. on wawi jogade ellaji, on wawi jogade defoji, kono ɓayde ko gorko moƴƴo. andu Allah rokkima gorko moƴƴo, nangamo gila o ɓoccitadema, saabu heewiɗo neɗɗo fijiri moƴƴere ha wonta ɗum bone, walla fijira moƴƴere ha moƴƴere nde mbasa ɗum dancoya hen ko fewani heddo aɗa yimto, nde gonnomi to nde gonnomi e juuɗe o nde mbanomi ni nde, taw ko an bonniri ɗum jungo ma, saabu sen duttima e qur'ana Allah wi ko waylata hay goto so wona mbaylen koye men. annene gorko Allah rokkuma debbo moƴƴo, debbo moƴƴo, so en kaali moƴƴere holko woni moƴƴere? won hen ne mbiyama taw so ɓe jeehi nder suudu ko moƴƴo tan mellet, kala ko jiɗɗa o waɗat. woni hen kadi ne mbiya ko moƴƴo, garɗo fof o jaɓɓoto ɗum, o yarnat ɗum, o wertanat ɗum, omo yiɗi bandum gorko, omo yiɗi fof. kono ɓernde nde walla konguɗi walla wonɗe gueɗe ɗe ganduɗa ene taga gorko eldemo nder. so nangi haala o ɗaccata, ko yi fof o haala o woppata. ciptali ene wondi e kongi less ɗi nanata a andata, sa namdima jomum haalata. ko umminta ɓernde fitina, laawoɗa pinna, yimɓe cikka probléme woni koye ma, taw kanko o wutta tan so fuɗɗima huɓɓude o joño. eɗen gandi ɗo ko caɗele mawɗe, il faut ganden ɗum ene e wone rewɓe. kono so tawi Allah rokkima debbo moƴƴo, nangu hen ha tiiɗa, nangu hen ha tiiɗa, mbasa fijirde ɗum ha perda ɗum, gaddoya goɗɗo donka ñibde, gadda goɗɗo donka ñibde. ɗum addi hankadini won debbo mo mbasata an hankadini gonta tan ko desso waɗa seera. annene debbo won gorko mo mbasata, andu hankadini ɗo ndeseɗa pop a seerata. ɓuri moƴƴude pop e dewgal ko andu jikka mo, mi anda jikkuma o, andu ko jinmi ko, ganda annene komi yiɗa ko, mi anda ko jiɗɗa ko, mi anda kadi ko gañƴa ko. goto e min pop yo andu goɗɗo. so en gandodiri tan en gurtat, saabu kala ñande jimmi toñe mema ka yiɗa ko, so memi ka yiɗa ko tan mi toñima, annene sa memi komi yiɗa ko tan toñi kam. lappi mum ne gooti koko fewna, wona haali heewide kala sa so on dañi ndeƴe tan won ɗaccude place mum, walla nen acca place mum taw anda acci ko place mum. firti ko yimɓe kaldata. sa andi min ko woni e ɓerdam, mi andi ko woni e ɓernde ma, a andi no jiɗirmi, mi andi no jiɗirɗa, tan en guurat. goto men kala reno ko metti ko, mbaɗen ko weeli ko. ɗum ko hunde moƴƴude musidɓe tedduɓe. holno wayata ko alay sago an gorko sa dañi debbo moƴƴo, andu wat ɗum reconnaître, jettira ɗum Allah. annene debbo sa dañi gorko moƴƴo, yettir ɗum Allah, mbaɗa ɗum reconnaître. ndentaɗen fijirde ko moƴƴi ko ha wonte ko boni. tawno hande debbo moƴƴo weeɓani, gorko moƴƴo weeɓani, ɓayde weeɓani. goto men kala so dañi yo nangu hen ha tiiɗa, mernoɗa, cukka noppi ma, mbasa wiɗa won nana nanta tan ha heewa, finna ɓernde mum ƴooga, gadda bone e galle ma, soit ka gorko soit ka debbo. saabu nannanti ene bonna, ko nannanti bonni ko gasata, nannanti bonni dewle, nannanti addi ɓerɗe rentodirde, nannanti haɗi yimɓe yaadude, nannanti fusi dente, nannanti fusi gonka,
nannanti addi bone hakkunde ɓiɓɓe baaba ɓiɓɓe nene ɓiɓɓe yumma pap nannanti bonni cehilagal. So en mbawi rentade nannanti ko nannanti ne bonna saabu Allah koko haɗi en nannanti nantinowo kala ko nantinta go ene anda ɗum ko adana fitina nantinowo o addi ko boni. Nantinteɓe ɓene kaɓa saabu kalde yimɓe kaɓi ko ɓuri hen hewde ɓe ganda ko rendi ɗin ko sikke tan anani kam tan tikka walla mbaɗa e ɓernde ma dañjen ɗo probléme seeɗa wonta probléme al manggal taw ko ɗi to nannanti ulɓiti oɗo henno probléme ha wonti probléme mawɗo ha yimɓe kala kaawi. Kono so en noddama galle joom wuuro walla batu en mbawa jangtade ko addi caɗele ɗe gonga e gonga firti ko caɗele ɗo ndentoɗen ɗum no moƴƴi musidɓe teddu. ɓuri bonde ɗon foof ko tikkere e dewgal. Gorko tikkana debbo taw wona tikkere yamirade nde. Debbo tikkana joom galle mum taw wona ko yiiri ɗum ko foti tikkande ɗum. Ko gueɗe ɗe ganduɗa ɓurde bonde jomen jaa haalelo e leeso en tikkodiri en donkodiri tikke ɗe jaa ha ɓuura balɗe 3 ɗe jaa ɗe naata e lewru lebbi 2 woni en naate tikkere ɓattake nani keɓɗen mo ko 3 dujal hitande ujunnaje 21 mataw heccanki kanko e joom galle makko tikkere maɓe yettima lebbi 6 leyɗiɗo foof rungtoto palasal mangal ɓe ɗaccata leeso ngo ko 3 place ɓe coodi ɗum ko haalisa heewi ɓe pewni suudu ndu ha yooɗi traverseji rideauji lattiji cuurayuji kala ko ene yonna suudu nanay hen kono ɓe kaldata so ɓe jalti boowal noon goto fof fijiri sukaɓeɓe ne jalda e woɗɓe mbaɗɗa selli alhamdulillah mbaɗɗon yooɗi so ɓe ñantima yooɗi kono ɓe kaldata. En ƴeewi noon yidde dogde hen kono en cuwata dañde demal ɓe mofti tikkere mabɓe no ceerno Amadou Gatamari Ba wiyata ni neɗɗo mofta tikkere ha anca tikkude ronka dañde no artiri. Jiya yimɓe ne tikkodiri haɓe ganca tikkere nde ni ɓe natti yidde tikkodirde haɓe mbatta haaldude kongi seeɗa kono ɓerɗe gudditaki taw ɓerɗe cukkitaki taw saabu koɗe cukkiɗe mbaɗe ɓerɗe mbaɗe cukkite ɓerɗe ko ufde ko mbaɗe lawƴe il faut sapeur pompier nana toon raccord lawƴe ɓerɗe ha ko tumi ko iwa mawni kinare nde iwa balaɓe ɗe kele kufunaji ɗi misraji ɗi guitte poudre uji ɗi guitte baheɗe poogue haɓe mbawa yidirde tigui rigui ɓe ganda koɓe tagore Allah tan neɗɗo holko dañini mawni kiɗo e dow yidde dow neɗɗo jiyanɗoma mo jiyanɗa yiyanma jiyanɗa awa mawni kinade o ala ko teddugal tan joni alhamdulillah enen pop gam barke lewru kowarka ndu e balɗe sappo cakkiriɗe en dendi eɗen duwona oɗo debbo eɗo gorko nde Allah helata ɓerɗe itta ko woni ton ko aduna ɓe malikaji sapeur pompier ndi lawƴe ɓerɗe ha lambel tikkiɗe ɗe giwa enen pop yo Allah waɗan en ɗum tawno galleji ɗi fof ne kerƴi ala dewgal ngal mettata ala woodi tan goram ko dewgal baɗe ngal tan force pour beele ngal weela il faut dewle ɗe beela welnata ɗum noon ko rewɓe ɓe e worɓe ɓe an debbo so tawi joom galle ma ne yinma ene waɗanma kala ko jiɗɗa yiddemo nde wona tan lelde nde ala waɗandemo ko weeli ko wona tan lelde nde ala ɓayda jogui téléphone ma crédit gonɗo hen o kanko waɗata téléphone o kanko soodi ɗo gonɗa ɗo kanko wanma ɗon kala nde pinɗa ƴettu téléphone ma wanmo message timmuɗo message dokkamo force to woni to ko ladde kanko humtinta hoore makko kanko huppanta hoore makko kanko ñamminta hoore makko kanko waɗata pop to woni to o wondane ma kono lewru foof omo suurma o holtinma o ñamminma o yarnuma o holtina sukaɓe o ñammina o ƴeewa kala kenwel o maha o wanma hen beele cuuro ɗon riddimo tan ko basal so arti o jooɗima so wi omo yiiɗi tufam mbiyete ko yo addu mboɗo yiɗi arde ataye addu mboɗo yiɗi wutel weeɓa addu mboɗo yiɗi paɗe diwa addu mboɗo yiɗi naggam addu so ɓooyi o dogat o wawa wurde ɗon
ɗo gartata e galle ma ko mbiɗa fo addu so ɓoyi o dogat ɗum tagi mon dogde ɓayde ko ɗum tagi mo dogde o dogi tinno kala subaka hoto ronku horade ittude téléphone ma mbaɗamo message min de mboɗo miɗo ko an woni toon ko Allah tagimi tanma waɗi gilli hakkunde men en desodiri rokki men ɓesgu walla rokkani men ɓesgu mbaɗano rewɓe ama sampolel mbannoni nde ama sampolel laawi hocci haɓɓi kaɓirɗe mum waɗɗe ngaaju mum ne yaha wolde ngam heftoyde nayi mum debbo hen kala wondi goto hen kala wondi so tawi tan woni gorko goɗɗo meeɗi memdemi wota artu no yimiraɓe men kewi wadde kala saha e hormo nduɗo endu no moynuɗa lawol jaam lawol ɓural so won goɗɗo meeɗi memdemi wota Allah humto haajuma so ala goɗɗo meɗɗo memdemi ko wona jinnaɗo ma o yo Allah arte gartira gadda kadi e cellal maɗa noon nenira men ɓe duwortono soɓe duusa men eɗen gandi annene debbo dokkanden hoolare dokkama hoolare taw wona tan subaka pap jeese ɗe ko ɓawluɗe jankarini konnguɗini ɓuttiɗi murgudu hay dar ala ko nante hen saabu yaltata koye ɓernde haala koye ɓernde yaltata sanani haala laaɓi koye ɓernde kalde haala ronki laabde ko ɓernde laaɓani kalde haala leeri laaɓi ɓernde laaɓat ɓernde laaɓi ɗum noon kocca téléphone ma duwonoɗamo calminamo dokkamo force annene gorko sa nani ɗum beltoɗa haɗema lelat jamma mbaɗamo message belɗo elle koye sarama ko gonɗa ko onon gondi hawo sikka ni elle so fini mawo mem ndiyam jettoɗen ɗon eɗen joguiɗo hen ɓattake kiram gontuɗam jaam kono eɗen gandi yewtere nde fuɗɗima woɗɗoyde debbo goto o tampi sanne o tampi no fewi kiram en gaddinɗo hen ɓattake makko en gaddinɗo hen ɓattake makko en gaddinɗo hen ɓattake makko somi jumani koye juin wonno 2020 ɓattake kiram ono fof jombi hen no fewi debbo tampi no fewi caggal mum en dokkimo plan idée yewat feere wo anda joom galle makko wo anda joom galle makko waktuji ɗi gollata waktuji ɗi jippoto waktuji ɗi wondata e sehilaɓe saabu gandon gorko e debbo ne jogui sehilaɓe poti yidude kono sehilaɓe debbo e sehilaɓe gorko gonta gotum gorko ene jogo sehilaɓe worɓe ɗo yahata yewtude saaha walla ɓe jotto saaha ɓe jewta ko holɗum ko alay saago o anda ko woni e wuuro makko alay saago o anda ko yahata ko hen ndenkama ko woni saabu neɗɗo kala mo ala sehilaɓe ɓe yewtitta ko woni e wuuro ko woni e leydi o wawa dañde sécurité kirtoɗa haareɗe hewtan gajjiɗa keɓade leeso lelɗa a anda ko ñohete e wuuro a anda ko ñohete e leydi a anda ko haalete a wona kumpaɗo sa woni kumpaɗo noon ma fin suba goto tan haala wiya e wuuro dut donc andude mbiya he min de meeɗati way kono dinguire men ɗe ni woni hen yimɓe keɗotako gara tan momta ha laaɓa ya ha waɗa saha goto tan o jogo goto dulɓito ɗon tan ijam o bone ko woni minen de min meeɗa tiddiri minen de meeɗa nande surtout ka heɗotono ka dekke neɗɗo koma humpito humpitade ɓuuri humpede ni woni no mbiɗen humpito diine ma humpito leydi ma humpito wuuro ma humpito joom suudu ma humpito ɓiɓɓe ma humpito galle ma humpito joom galle ma humpito sukaɓe ma debbo en gandi o tampino no fewi joni noon caggal mum dokkuɗenmo laabi lappi beele o humpito joom galle o nde o humpiti ha o humpiti o anditi programme gorko taw gorko haalnanimo ni tawno o joguima capacité on oɗon sifa o andi gorko heure o so tawi ɗo wonata e heure mo jippoto so arti e heure mo foti wondude saaha e sehilaɓe mum saaha no wonirta galle wo andi tan emploi o fo ha timmi wo andi ndeke o wonno koye erreur ɗum tagui noon wonɗo kirata kiram tawɗam rokkanma ko caɗele e mette e haabre taw mo kirata o wona noon wayi yo Allah wallu en walla julɗo kala
ɓiɓɓe fulɓe rimɓiraneɓe taweteɓe ɓoggi karalle so buuɗal yurmede feri feeñe windere feeñjay ɓatake dewle musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketki mala kijjam yo jaam Allah ñalla nena.